Why? One zikri. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, wanda suke zaune nan ba za su iya tashi ba. Actually, ni na hawo sana lamdo to. Wala. Majesty. Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah, la ilaha illallah. أمينه ديار بها صرف المرافق أجمع، ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مران ومرتع، ديار لآل الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع، وأكرمهم نفسا وزيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشع، فقد كان خير الخلق فهما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلع، وأظهار لون أدعج العين تزدري بعين ما عند الخميلة ترتع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من Chilminake do préfet département Mayokani en garti do sous-préfet Mindif odon bemen hado en garti do honorable député Hamman Ciuto Bawman lamiɗo Mindif don hado lamiɗo Marwa représenté par le lawan de Kosewa odon hado mawɗo meɗen jagorɗo meɗen Cheikh Mouhamadoul Mahi radiallahu an odon hado nda programme meɗen ko mari en ɗon maɓɓita be qur'anu man ɗo ɗum cheikh makki ɓi cheikhu meɗen ɓawo majum laamiɗo Mindif mo Allah cenɗo ɓanti darja kanko mari boliɗe ɓawo majum dow konngol laamiɗo Mindif
Yerima Lawan Mogom kanko man ma wodi ko wiyata en do dunga yere lamiɗo be Modibo Bashirou Bi Shehu. Ɓawo man en gaɗan présentation complexe islamique be français et non be fulfulde. Ɓawo man Goni Abdoul Malik wodi kanko man ko tammi wigo en. Mot de l'autorité honorable député Hamman Ciwto kanko man ɗo bo wodi ko tammi wigo en. To ɗum timmi Shehu meɗen mawɗo kanko man waɗana en do'a keɗitoɗen boliɗe ha mako. Le programme prévoit la lecture du Saint-Coran par Cheikh Maki. Par Cheikh Maki suivra le mot de l'autorité traditionnelle, Sa Majesté le Lamido de Mindif, et par sa permission, le Lawan de Mogom suivra le mot de bienvenue de Modibo Bashirou, la présentation du complexe islamique de Mogom par le professeur Modibo Yaya, le conseil des activités Goni Abdoul Malik, le mot de l'autorité qui sera lu par le député Hamman Ciwto, la doigt de clôture et la relance des activités par le cheikh Mohamedoul Mahi Hafizahullah Wara'a. Nous appelons le fils du cheikh pour la lecture du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Walako lamdo besdata dow deydey ko Modibo meɗen jangani en jonta ɗo. Minin kam si jaɓɓama Shehu garɗo ha meɗen ɗo na lesdi kam ɗum feere mum. Seyo man na Afrique ɗo fuu ɗo heewi ha dow meɗen. Komin tori Allah kam Allah jo'inna lesdi Cameroun ɗo nder jam ko ɗume. Allah hisnu en fitinaji kalluɗi. Ɗo on min toroto. Nde wakkati man ɗo yawɗini luttuɗum kam wala ko min mbiyata. Fuɗɗi ɗum kam ha ɗo kam Allah hinnu ɗum Allah hokkumo aljanna firdausi. Modibo Amadou kanko on fuɗɗi waɗugo ɓeɗo min famarɓe o gadduɗo ɗo o yaari mo ha mama amina minif yaake majum ɗo yerima koyre kañum on wiyete ardani mogom woodi mo ɓe jaadino min famarɓe ha lamɗo Amadou kañum bo Allah hinnu ɗum Allah hokku ɗum aljanna firdausi. To hande kam en keɓi barka barka keɓɗen ɗo na en gi moƴƴere majum ɓiɓɓe Modibo Amadou taniraɓe Modibo Amadou Modibo Adama Katuwal ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon jogi lesdi meɗen ɗo nder haqiqa hakkunde maɓɓe be Allah hakkunde maɓɓe be Allah Allah ceniɗo ɓocan en ɗum Allah ɗum yaha yeeso yeeso Allah ɗum tabo o fuɗɗi ha ɗo yaha yeeso bo luttuɓe bo ɗon ndena kamɓe ɓen goni yeeso diina ɗo ɗum hunde mapindire tata yimɓe jogoro diina ɓe hakkilo ɗo jogoro ɗum hakkunde muɗum be Allah laamiɗo sey Allah kulliɗo sey Allah ko ɗume fuu tokko dow no tokkori nda en keɓi ha ɗo suudu l'école ɓe janginan ɓikkoy minin bo ko min toroto yeeso kam to woodi ko waɗata to ɓe ngari ha lesdi ɗo kamɓe ɓen giidata ɓe lesɗe mapindije rewɓeji meɗen ɗon daña ɓe giɗi bo kamɓe bo ɓe keɓani rewɓe cuɓlanoɓe to min keɓan kam ha lesdi ɗo ko tana julɗo yiɗini debbo bana muɗum on no huwa ɓe muɗum nda l'école kam fuɗɗi to l'école fuɗɗi ɓe
ɓe jangini ɓikkoy na en giɗi enen bo keɓen ɓe daynana rewɓeji meɗen ɗo ha rewɓe bandiraɓe maɓɓe ngam ɓe janginan ɗo ɓe janginan rewɓe ɓe worɓe fuu ha babal ɓe maɓɓiti ha ɗo. Salamu aleykum. Yetti on Allah ceniɗo barkidinen, Allah ceniɗo suddu en asiri, Allah horu chek bo nder jam ko ɗume, Allah humtan mo haaje mako duniya be lahira, enen bo Allah humtanen haajeji meɗen duniya be lahira. Allah tinen nder imanako, Allah ceniɗo suddu en asiri. Assalamu aleykum. Le Lamido de Mindif est ravi et il est délecté de votre présence, Cheikh Mohamedoul Mahi. Il a dit que la relation que la chefferie traditionnelle de Mindif a avec la famille Niassène en particulier et avec les membres de la confrérie de la Tidjania et de la Faïda est une relation antique qui date d'il y a longtemps. Il est ému par votre présence et il profite de cette occasion pour vous demander de faire une prière à l'endroit du Cheikh Amadou Mogom le regretté, qui est le fondateur, qui est la base de cette relation et qui est la base de l'existence de la Faïda à Mogom et dans le Mayokani. Daigne Dieu bénir Mindif et il vous remercie pour votre présence, qui est une présence de la paix, une présence de la prière et une présence de vivre ensemble. Et il félicite et il encourage les enfants de Cheikh Amadou Mogom à continuer dans la bonne voie, à continuer pour de bonnes œuvres. La création d'une école à Mogom est une valeur cardinale dans l'islam. Pour ce, il est ravi. Il a dit que vous êtes venus dans la paix et que vous rentriez dans la paix. Il est délecté. Voilà le résumé de son discours. Bao Majum, Ndoda Bita Lawan Mogom, Bao Jagordo Wolwi, Kanko Manado Dungayere Lamido, Waranyo Oyako Kalimor Gotol Umrore Lamido. L'arrondissement de Mindif, honorable député à l'Assemblée nationale de la CEMAC, l'amido de Mindif Moulvoudaï, monsieur le maire de la commune de Mindif. Vous allez voir que je suis un peu rapide parce que j'ai plus assez de temps. Vous allez m'excuser. Je parle au nom de Sa Majesté le Lahan de Mogom, qui a aussi pris autorité chez Sa Majesté le Lamido de Mindif. Tout d'abord, il a commencé par souhaiter une chaleureuse bienvenue à toute la population qui est venue, à toutes les invités. La bienvenue spéciale est souhaitée à notre invité d'honneur, Cheikh Mohamed Mahi Niass. Nous sommes ici réunis pour vous accueillir et nous vous réservons un accueil très chaleureux. Nous vous souhaitons en ces lieux et nous vous exprimons notre gratitude pour votre présence. Vous avez choisi Mogom pour venir. Merci beaucoup à Djaba Maha Mogom. Je profite aussi de l'occasion qui est placée pour le remercier pour avoir choisi notre village. Je remercie aussi ceux qui sont à la base de son arrivée ici. Je fais allusion aux enfants et aux petits-enfants de Baba Mogom, Cheikh Amadou Mogom. Nous sommes fiers pour votre travail. Merci pour tout ce que vous faites pour le village. Je profite aussi pour demander à notre invité de faire une prière pour la paix, pour une paix durable au Cameroun en général et pour la localité de Mogom et la région de Mindif en particulier. Je voudrais aussi lui demander de faire une autre doigt ou bien le même doigt pour la santé et la prospérité de tous les enfants de Mogom, d'ici et d'ailleurs, pour leur sollicitude constante. Je profite aussi pour lui demander de faire la doigt pour les enfants de Cheikh Amadou Mogom, pour leur apport pour le développement du village. Enfin, il me serait impossible de clore mes propos sans remercier les organisateurs. C'est sur cette doléance que je voudrais donc souhaiter un très grand succès pour cette cérémonie. Je vous remercie pour votre bienveillante attention. Femmes avec une capacité de 300 à 500 apprenants.
Nous avons des informations sur vous, diplômé de Jamia Azhar, président en exercice de l'Union islamique africaine et ex-directeur de l'Institut El Hadji Abdoulaye Niasse. Vous êtes doté d'une pédagogie très forte. Vous êtes à la base un enseignant et vous avez à servir dans l'enseignement. L'honneur revient aux fidèles de la Tariqa Tidjaniya. L'honneur revient aux musulmans de vous recevoir pour la relance des activités. Créer une école, c'est développer une communauté. Certes, l'école, l'institut se trouve à Mogom, mais c'est le Cameroun qui en profite. Et dans cette occasion, et par votre permission et par les prières, nous serons fiers de vous revoir ici pour remettre des diplômes aux futurs apprenants de cette école. C'est notre souhait le plus absolu. Et à cela s'ajoute, c'est une école qui recevra aussi les femmes. Et nous serons fiers dans le futur d'avoir des femmes médecins, des femmes ingénieurs, des femmes de haut cadre sortis de cet institut. Damoudou Moula sa boli de man, bibe cheou be ngadani l'école hado. L'école manga ho an bibe digateme et tato hateme de jo. Gaddo l'école dum, nous fayma quoi au sorti la jahilare hano kure. Lamido illa gabido hado, lamido mindif. O wi l'école man ga jangina rewɓe Allah cenɗo fondu ɓiɓɓe rewɓe mindif ɓiɓɓe rewɓe mogom ɓiɓɓe rewɓe Cameroun ɓe pat ɓe ngara ɓe janga ha ɗo ɓe keɓa diplôme ji e cheikh mahi man Allah cenɗo waddumo o laato kanko man ɗo hokkita ɓe diplôme ji majum ko ɓesdeten wi go jangirde ɗum ɗum hunde marde bote e Mouhamadoul Mahi garɗo président union africaine jotta islamique ɗum kanko man ma o jangino o laatiɗo directeur l'école wa mama mako cheikh Abdoulaye Niasse ha maɓɓe toon o ardiɗo nga o andi darda jangirde so nangam jangirde be yiide o warata ha ɗo lawol cangol o tokki man ɗo ngam o wara o maɓɓitana en jangirde man o relance activité Allah cenɗo yaaru ɗum yeeso goni Abdoul Malik kanko man ɗo to o yottake wodi nasiha o waɗata e to o wala man ma yettugo ummatore warnde ha ɗo ɗo ɗum hunde semminde eɗon dokkita ɗum goni Bassirou Ɓichew Mogom o yetta dow ɗemgal e lawol maɓɓe en gejjitay bo Saidi Halifa goni Hadi Saidi Halifa dow dungayere muɗum wodi bo Bassirou man ɗo wolwana en kalimaji ɗiɗi tati. Cheikh Mahi Niasse, Mesdames et Messieurs les chefs de la délégation du Sénégal et du Nigeria, le très honorable M. Amantiuto, le sous-préfet de l'arrondissement de Mindif, le maire de la commune de Mindif, Sa Majesté de Mindif, ainsi que ses notables, précisément Sa Majesté El Hadji Halilou Maïgari, le chef du village, honorable guide religieux, chers invités, c'est avec une immense joie que je prends la parole ce jour au nom de mes frères pour adresser les souhaits de bienvenue à notre cheikh Khalife général de la Faïda Tidjaniya. Par ailleurs, nous souhaitons également une chaleureuse bienvenue à la grande communauté, à la délégation qui accompagne notre Hadimoul Oumma. Dans la suite de mon propos, je voudrais vous présenter l'école islamique construite dans le but d'éduquer, de former, d'encadrer les jeunes tant sur les sciences religieuses, mais aussi sur le plan de la formation professionnelle. Ceci est la continuité des œuvres initiées par notre cher père, Cheikh Ahmad Nasrou Mogo. Notre grand cheikh, Maulana Cheikh Ibrahim Niasse avait fait de son cheval de bataille l'éducation et la promotion de l'agriculture. En effet, il avait formé des millions de jeunes dans le monde entier. Notre petite recherche nous a amené à savoir sur son 5e calife, en l'occurrence Cheikh Mahi Niasse, qui est notre invité d'honneur aujourd'hui. Dans ce projet en cours, il envisagea la réécriture de la Faïda Tidjane. Sur cette lancée, le patriarche de Medina Baye mettra sur pied un grand projet agricole nommé Tolou Baye pour guider les disciples à un retour vers la terre. Il a mis en place un fonds Medina Baye, un projet piloté par Cheikh Mahi Cissé, qui visait à moderniser la cité en la dotant d'infrastructures sociales de base. À notre époque, la jeunesse a plus besoin d'une bonne éducation et d'un bon encadrement. C'est en voulant suivre les conseils et la sagesse de nos illustres savants qui sont des modèles pour nous
que nous avons voulu s'investir dans ces sentiers nobles. Dans le cadre de l'agriculture, nous avons mis sur pied plusieurs projets dans ces domaines, en l'occurrence plusieurs hectares de champs de l'anacat ici même à Mogom, qui permettraient de lutter contre le chômage des jeunes. Un nombre important de champs des arbres fruitiers. Je ne saurais clore mon propos sans toutefois remercier toutes les délégations qui sont venues de très loin pour souhaiter la bienvenue à notre cher Adimoul Oumma. Salam alaikum wa rahmatullah. De sa sainteté, Mohamed Mami, au nom du sous-préfet, représentant du chef de l'État, au nom de Sa Majesté le Lamido de Mindif et les populations ici rassemblées. Je n'avais pas prévu prendre un discours, mais comme il en est ainsi, je me ravis de prendre la parole. D'abord pour remercier le cheikh, notre sainteté qui a voulu bien venir jusqu'à Mogom. Je dirais que Mogom est un village béni. Béni pourquoi? Parce que nous avons vu beaucoup de ses prédécesseurs venir ici à Mogom. Et cela se répercute sur notre vie ici à Mogom. Nous avons vu ici son père Ibrahim Niass qui était arrivé ici à Mogom. J'étais petit mais j'étais présent. Je l'ai accueilli avec ses disciples. Son grand frère. Je l'ai vu ici à Mogom. Nous avons pu rencontrer également Cheikh Zelani qui est arrivé ici à Mogom. Nous avons rencontré beaucoup de cheikhs qui sont arrivés ici à Mogom. Mais sa présence aujourd'hui chez nous nous donne une très grande fierté et nous donne encore du courage pour continuer. Je vous dirais que je suis le pur produit de la Tidjania. J'ai commencé mes premières études coraniques avec la Tidjania, avec Modibo Amadou Mogom, que vous connaissez très bien, avec Alaji Adama ici présent, qui était un de mes camarades de début de l'école coranique. Donc c'est pour vous dire que nous avons vécu longtemps avec la Tidjania. Et je suis aujourd'hui député depuis pratiquement 30 ans. Et je suis en train de faire 40 ans de vie politique. J'ai mis 10 ans de maire et 30 ans de député à l'Assemblée nationale. Et je crois que ça dit beaucoup de choses à ceux qui veulent entendre. C'est dire que si vous êtes avec la Tidjania, la vie vous est ouverte. Ça, je le confirme à tous ceux qui veulent l'entendre. Et je dis merci à tous les Tidjaniens du monde. Et aujourd'hui, j'ai eu l'occasion de remercier son chef qui est ici devant moi. Et je vous dis merci, chef. Et je pense que ici à Mogom, si vous revenez la prochaine fois, vous trouverez que tout Mogom, comme ils le sont déjà, nous sommes déjà à 80% Tidjania et on le sera à 100% dans bien peu de temps. Je vous remercie. Pour le remerciement de Sa Majesté Lamido de Mindif, du sous-préfet de Mindif et des autorités, nous invitons notre cher Modibo Adama pour sa prise de parole. Par sa permission, le Goni Bachir. ووطى لهم على فراش كرامته مهادا وجعلهم أينما حلوا هداة لخلقه. فضيلة الشيخ، فضيلة الوالد العزيز، إنكم حللتم ببلدتكم ومنزلكم فأهلا ومرحبا وسهلا في قريتكم. تقول لكم هذه القرية وأهلها بلسان حالهم: يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. يا شيخنا، نطلب منكم الإذن والسماحة لنقدم أمام سيادتكم نبذة يسيرة من سيرة والدنا المؤسس بهذه الزاوية. والدنا اللهم يرحم عليه تربى على الوالد في كنف والده أولا إلى أن بلغ من عمره 14 سنة، ثم انتقل والده إلى رحمة الله، ثم واصل تعلمه في بلده، وبعد ذلك غادر بلده إلى نيجيريا المجاور ليواصل تعلمه، وقضى هنالك أعواما لطلب الحصول على الحظ الأوفى من العلم. وفي خلال وجوده بمدينة يولا قدر الله تعالى له أن يلتقي مع شيخه الفاضل الفريد الشيخ موديبو جيلاني يولا رضي الله عنه.
التزمه وسلم له جميع أموره حتى حصل على ما قدر الله تعالى من العلم والمعرفة. وبعد ذلك قدمه شيخه وأذن له أن يرجع إلى وطنه ويدعو الناس إلى دين الله ويلقن من أراد منهم الطريقة التجانية والفيضة الإبراهيمية. ولما قدم واصل مهمته إلى الدعوة والإرشاد وتلقين الأوراد والأذكار. ومن أبرز هذه الدعوة فتح على يديه مدارس كثيرة. أود بسماحتكم أن أبسط في هذا الموضوع قليلا. كان الوالد من قبل 30 عاما إذا مر بهذا المكان يقف ويقول سيبني بهذا المكان إن شاء الله مدرسة يتعلم فيها أبناء المسلمين. وما قدره الله ذلك إلى أن انتقل إلى رحمة الله تعالى. ثم حقق الله للوالد مراده ومناه على يد حفيدين له البارين هما الحاج أبو بكر والحاج شيخ أحمد التجان رضي الله عنه. قد أقامهما الله مقام جدهما في الجد والغيرة لإحياء العلم ونفع المسلمين، فأنفق لبناء هذه المدرسة، جزاهم الله كل خير. وكما أوجه جزيل الشكر إلى أخينا الأكبر الشيخ آدم كتول طول الله عمره، أنشأ مدارس كثيرة هو أيضا. ومما لا يفوتني أن أذكر إن شاء الله أن شيخه المذكور اهتم به ورفعه حتى سلمه إلى صاحب الفيضة رضي الله عنه، وأملأه محبة الشيخ حتى غرق في بحر حبه رضي الله عنه وصار يمدحه. ومن نماذج شعره في مدح الشيخ رضي الله عنه قال: أصحبكم حتى أكون خديمكم وأهزى بكم خيرا من الله وسلتي، ومن لي بكم حتى أكون جليسكم أخاذبكم في السر أسرار حضرتي، ومن لي بكم حتى أستوي في سفينة كالمامون فيها الولاية، وقم في جسمي فؤادي بكولخ وغيري يراني حاضرا حال غيبتي، إلى آخر ما قال رحمه الله. ومما ينبغي أن أذكر لكم قصة لقائه أول مرة بصاحب الفيضة رضي الله عنه. كان منذ ما سمع بظهور صاحب الفيضة يتشوق للقائه، وأمره شيخه عدة مرات أن يتجهز لمرافقته إلى مدينة كولة لزيارة الشيخ، إلا أنه إذا ذهب إلى شيخه لذلك السفر لا يسأله شيخه عن سفرهما، وهو أيضا لا يسأل شيخه تأدبا. وفي مرة أخرى ذهب لزيارة شيخه فقط، لما وصل إلى يولة أراه الله رؤيا في المنام بأنه سافر مع شيخه إلى مكة المكرمة، ولقي بصاحب الفيضة في منى، وأنشد في الرؤيا قصيدة لا تقل عن 50 بيتا مطلعها: من المنايا إذ لقيت بالمنى برهام روح العالمين غوثنا. فلما أصبح كتب هذه الأبيات، ولما خرج شيخه ذهب إليه ليخبره بما رأى، وفاجأه الشيخ بأن قال له: ينبغي لك أن تذهب إلى أخيك الأكبر في جنبو وتودعه لكي يسافر إلى مكة للقاء صاحب الفيضة في منى، لتكون لك من مناك إذ لقيت بالمنى برحام روح العالمين غوثنا. وأنشده الشيخ مطلع قصيدته التي نظمها. وبهذا السفر التقى مع الشيخ في منى. أقف هنا وأطلب من سيادتكم العفو والسماح بالتطويل، وأوجه إليكم جزيل الشكر، وإلى رفقائكم من مدينة باي ومن ياوندي، إلى كل الحاضرين وإلى كل من يشاركنا في فرحتنا هذه، جزاكم الله كل خير. وفي الختام مولانا نسألكم أن تدعوا الله لقريتنا ومدارسنا وذرياتنا ورؤسائنا بالبركة والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ إبراهيم وخليفة شيخ نايبو باو يمبي تاكو يسمع كو نايبو جودي دو الله ودي مو ها شلاجي من دو ان كوجي من دو ngecila dum Allah e sembe men waddataamo dabare men waddataamo Allah ni waddi jomirawo ko wawa jaaru ko hatoy waddi mo ɗo bo waɗay hasard jomirawo kam ko wadda hasard jomirawo waddi mo hamen ɗo ɓe hikima rabbani nani ɓe wolo ala sew muɗum ɓe wolo ala sew muɗum tema hikima majum ni waɗi nde laddugo maɓɓe ha ɓe goni hawti ɓe barka moɗon lamɓe minen lamɓe hillaga kañum ɗum ɗo koɗi ɓe yiɓɓe hayru nano lawi manna warta nder men nana dole wargo on so kanko jooɗi ɗo e les mako ɗo jooɗi ɗo les mako ɗo miiko e kawtal baba Cheikh Mamadou Siraji Dine miiko ɓi baba mako ɗum ɓi Cheikh Ibrahima keeduɗo ñaamum ɗo ɗum Cheikh Mamadou Moustapha ɗum ɓiiko keeduɗo haa to mo jooɗi janngi Qur'an ɗo ɗum ɓiiko Cheikh Mamadou Makki ɗum ɓikkon sew ngam nane ma baba maɓɓe goɗo waɗa ɓe ni inde Mouhamadou en man ɗuuɗi ha baba maɓɓe oɗo wiya wa asma'uhu a'lamu wa ishkasu ildati wa ma tarani fa rasulu damiru inde annabijo ɗo ngam yiɗgom annabijo mi waɗi inde man ɗo ɓikkolam ɗum alamoje ɓalli ɓikkolam a'lamu wa ishkasu ildati
وما تراني فرسول ضمير نجينا والضمير يا النبي صلى الله عليه وسلم يو كانجو من نونجيا جودي بدون دا شيخ محمد البشير ورنيلو لمتي بلودو دum bi Saidi Ali Cissé kamɓe on limanen Kaolack bama ko on fuɗɗidi fayda ɗo ɓe chew kañum arti yani wangingo ɗum laati dammugal majum giɗɗo chew fu chew wi modi ɓe duniya fuu ɓe ɓe murtani fuu o wi nda modi bomon on oɗo baba oɗo o wi nda modi bomo min bo min woni modi bomako kanko bo min woni modi bomako Sidi Ali to ɗo ɗum ɓi ko on joyiɗo keduɗo nanumako ɗo ɗum ɓe wiyamo Cheikh Haj Misri oɗo ɗum goɗɗo mawɗo ha men o ɓi Cheikh Mamadou Misri jooɗiɗo ɗo min kam min ɗo andiyake mako yimɓe fuu bo modiɓe fuu andiyake mako ngam min kam diga min pamaro mi heeɓi deftere mako ɗo wiye inzar wa ifada ila bayi dini bi shahada o windi kayde mi arti larugo diga mi andamo to keɗɗo nanumako ɗo Cheikh Babacar Niass ɗum ɓi Cheikh Abdoullahi mawnu oɗo shagigueji mum dayimo kaymon khalifajo gawsu arandejo kaymon ɓiɗɗo mon gawsu a mawɗo ɓawo mako kanko sababu mako on to ndi en keɓi moƴƴi ha lesdi ɗo ha oɗo wari fuu laati hakkunde mako be Cheikh Mamadou Siral dinɗo kamɓe woni waroɓe haɗo ɗum sababu maɓɓe ni en keɓi ɗum keɗɗo nanuma mako ɗo ɗum ɓi Cheikh Barham ɗo laati o khalifa Cheikh Siri Mbaye ɗo ɗum ɓi ko on joɗɗo Cheikh Ahmad Tidiani ɗo o Cheikh Siri Mbaye bo kanko arti jaggu askaruji ɓe bolwanta ɗo jottam nani modi o Bachir en ɗolwa ɗo kanko arti jaggu ɗum ha gawsu to ɗo ɗum tani ko ɗum ɓi Cheikh Barhamu ɗo o gawsu on hokkimo laati o khalifa bamako diga zaman Cheikh bamako eggiti Cheikh Siri Mbaye duuɓi ɗiɗi hakkunde mum ɓe Cheikh Siri Mbaye eggiti en 73 75 mo gawsu eggiti to nde 73 ɗo Cheikh Siri Mbaye eggiti mama mako gawsu waɗi baba mako laati khalifa woodi arande ɗon Mamadou Mahi nden tokkiɗo on Cheikh Barhamu to Barhamu man on dañi oɗo keɗɗo nanu mako fayin en ɗon ɓe Cheikh Misri oɗo ɗum ɓe Cheikh Tidiani Ould Sayid o tanirawo Cheikhul Hadi ibne Sayidi Mawlud Fall mo waɗi daroɗe ɓaleje ɗo keɗɗo nanu mako ɗo wiye Cheikh Abdoullahi ɗum ɓi Cheikh jagorɗo men joɗɗo khalifa ɗo ngam wardi ɓe ɓi koye nayo joɗiɗo ha les ɗo wiye Sayidi Ahmad Cheikh Ahmad ɗo o ɓi Cheikh Haj Misri o tanirawo Cheikh Mamadou Misri o ɓi joɗiɗo ɗo woodi mo mi laaray ha ɗo laati raisu Ansaruddin ɗo wiye Barham Seck kayen bo ɓe gardi to ɓeɗo on yaado ɓe Cheikh kayefa ko woɗɗini ndamo kanko dari tirata ɗo kayefa ko woɗɗini jahangal mako kayefa ko fawni jahangal mako ha mogom hande en getti jawmirawo tabaraka wa taala nam zakartum en getti jawmirawo tabaraka wa taala jotta kam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh o wi bisimillahi o silmini ɗo meɗen o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh حيي هذا الجمع الكريم o wi oɗo hofna jamaare teddude nde ɗo الذين اجتمعوا kawtuɓe لتذكير حياة الإنسان في هذا الكون ماذا هو ngam ɓe siftindira yimɓe kawtal men ɗo ngendam ɓi adama ɗum ɗume ngendam man mari haaje kanjum hawti en ha ɗo فمنذ قال الله لآدم يا آدم أنبئهم diga jawmirawo wi bawa men annabi adama o wi adama e yeccuɓe jawmirawo wimo فرسالة الإنسان في هذه الحياة هو تعليم هي تعليم o wi diga nden ni nulal jawmirawo ha ɓi adama kam nde o wi annabi adama andinɓe wiɓe janginɓe on woni ambihum o wi nden kam ɗum ɗerewol ngol jangirde on nulal ngal jangirde on Allah nulli nabiyullahi adama ha men o jangina en enen bo en jangina لهذا o wi ngam majum كان الإنسان منذ ذلك الوقت ɓi adama diga yake majum حقق كثير من المعارف o tabitin diga yake majum wajum o tabitini ande ɗuɗɗe وحقق كثير من العلوم o tabitini ande ɗuɗɗe وجاء الأنبياء annabo en wari ليزيدنا علما من السماء annabo en wari ngam ɓe ɓesdanen andal diga ko ɓe jaɓata ha asama احتراما للإنسان ngam teddingo ɓi adama وتقديرا له ngam mawningo teddingo darjiɗingo ɓi adama كما قال تعالى ولقد كرمنا بني banno jawmirawo taala wi haqiqa min teddini ɓi adama noon jawmirawo wi كرمه بالعلم allah teddiniri ɓi adama ɓe andal كرمه برسالة allah teddiniri ɓi adama ɓe nulal وهو بناء الحياة maago ngendam على أسس من المعرفة dow asliji laatiɗi ibde ande marifa على أسس من العلم dow asliji laatiɗi mahaɗi dow andal على أسس من السلام asliji ibde jam on allah mahiri ɓi adama وبالعلم ɓe andal نصل ɓe andal ni en kewtorto إلى تحقيق السلام faago e tabitinki jam ɗo ɓe andal ngam to andal wala en majjuɓe en keɓata jonde jam
يحس فيه الإنسان ɓi adama ɗo solana ɗum ويجد فرصة o heɓan bo fursa لإضافة شيء جديد o heɓano bo ferwere yani laafgo hunde wonde dow majum في حياة الإنسان. ha ngendam ɓi adama. مجلسنا هذا دليل o wi joɗorde meɗen ɗo jonde men ndeɗo ɗo ɗum dalila قادر o yani dalila bawɗe على بناء السلام dow maago jam kanjum jo'ini en ɗo وأن بالسلام ngam nde en gi en kawti en joɗini en wawan hawtugo tabitina jam ha lesdi يكون هذا الجمع الكريم ngam be jam on jamare nde ɗo hawtirta to jam wala no en garanna woodi taweteɓe nan في السنغال diga sénégal ɓe ummi ɓe ngari ha men وموريتانيا diga mauritania woɓɓe ummi ngari ha men ha ɗo والنيجير diga niger himɓe uɓɓi wari ha ɗo كلهم اجتمعوا هنا. o wi ɓe fuu ɓe ngari ɓe kawti ha ɗo oɗo yiyaɓe himɓeji majum لو كان هناك خوف ما o wi to kulol gongol ɗon no jam wala no ɓe garata لو كان هناك لا سلام ما كان o wi to jam wala no kulol ɗon ni ɓe garata ولكن الحمد لله amma alhamdulillahi في كاميرون ha cameron ɗo في شعب كاميرون ha lesdi cameron himɓe cameron فيه خير hayru ɗon moƴƴere ɗon ha lesdi ɗo فيه حب سلام yiide jam ɗon ha himɓe lesdi majum فيه حب نفع yiidgo yani nafgo takle ɗon ha himɓe lesdi ɗo فيه حب خير عمل خير حتى ينتفع غير به o wi yiɗgo waɗgo hayru moƴƴere ni ha tana meɗen botoro nde naftira nde o wi ɗum ɗon ha lesdi men ɗo والدليل هو هذا البناء o wi dalili nda mahol ɓe mahi ɗo o wi jangirde nde ɗo ɗum dalila ko hollata ɗum هذا البناء o wi ɗo ɗum hujja الذين أقاموا o wi mahol ngol ɗo ɗo darnuɓe ngol أن لا ينتفعون به كثير kadi ɗuɗɗum foti kamɓe ɓe mahi amma ɗuɗɗum naftiran ɗum kamɓe bo koɓe naftirta famɗiyar majum ولكن الإنسانية القادمة amma waroɓe woɓɓe jamare wonde tamminde wargo ستجد ɓe tawan أن أهلها himɓe nokkure ɗo أعدوا له ɓe siriyani ɓe yani yeridani ɓe ما يجعلون لأنفسهم حياة علمية كريمة. ɓe tawan warɓe saliɓe majum siriyani ɓe ko ɓe jangirta andal ngam ha ɓe latta ɓe himɓe tedduɓe ɓe majum وقد قال أحدهم في حديثه haqiqa goto wi ha nder gewta muɗum أن هذا المجمع العلمي o wi pellel moɓorde nde andal ɗo مفتوح للشباب ɗum omtanama derki en ثم تدارك وقال والشابات nden o lori o hewtitini o wi ɓe ɓiɓɓe rewɓe fuu na worɓe tan o wi o nani ha wolde ndeɗo ɗo o wi modibbo moy lamɗo siga nam أن العلم ملك لجميع المسلمين nam lamɗo min ndi fo on wolwi ka o wi ngam ɗum julɓe fuu ɗo mari ɗum ɗo mardi ɗum رجالا andal kam worɓe be rewɓe fuu ɗo mardi ɗum لأن تعليم رجل واحد ngam andingo gorko goto هو أنك علم سيعلم رجلا مثله o andinan gorko goɗɗo accu kanko bo to andini moni o janginan goɗɗo لكن تعليم امرأة amma jangingo debbo بمعنى أنك علمت 100 إنسان o wi to a jangini debbo goto ban to a jangini ɓe temerre لأن المرأة nam ngam debbo أكثر تسامحا ngam debbo ɓuran hoynugo وأكثر تخالطا ɓuran jillidirgo مع المجتمع. be jama'are إذا فما تقدم من فائدة ko on handini ibde moƴƴere fuu أكثر تطورا ko ɓurata yani yajugo وأكثر اتساعا. ko debbo ɓuran gorko har majum فهنا في هذا o wi haalo ha nokkure nde ɗo التي جئنا هنا nokkure nde en gari yar muɗum دليل ɗum wargo ha mogom ɗo ha lesdi min ndi fewo ɗum dalila على أن خلاصة الإنسانية العظيمة ngam hulasa ɓi adama mawɗo laatiɗo mawɗo hulasa mawɗo وجدناه هنا. en tawi ɗum haɗo ko ɓi adama mari haaje wurtingo ha ngendam mum en tawi ɗum haɗo وجدنا الناس يحبون بعضهم بعضا. o en tawi yimɓe yoga maɓɓe ɗo yiɗi yoga to a yi yimɓe ɓe ngari ɓe kawti ɓe lamɓe maɓɓe hinnaɓe ɗon giɗotiri وجدنا ناسا nam ɓeɗon maha yimɓe woɓɓe bo mahoɓe min tawi haɗo لا يتكبرون ɓe mawnititta في جلب ha foɗugo خير waddugo hayru haɗo na ɓe mawntare ɓe gaddirta ɗum be needi ɓe gaddiri ɗum إلى قومهم ɓe وأهلهم. gaddara yimɓe maɓɓe hayru majum وجلبوا هنا الشيخ إبراهيم. ɓe pooɗi ha ɓe gaddi cheikh ibrahim hande haɗo ɓe tana maɓɓe هنا هنا ɓe ngari haɗo hande cheikh ibrahim mi nanayi woli konngol ɗo sey hande ko nasti lesdi ɗo mi nanayi woli banni o wi ngam nafugo bote har lesdi afrique har yimɓe afrique خاصة في هذه sakko ma nokkure nde ɗo hay joyi ɗo هذه المدينة sakko ma wuro ngoɗo ɗo التي حقا wuro ngo laatingo haqqan أنا أشهد oɗo seedi أن فيه سلام. o wi jam ɗon har pellel ɗo أن أهله يحبون السلام. o yimɓe pellel ɗo yimɓe yiɗɓe jam أن أهله يحبون الخير. yimɓe ɗo yiɗɓe hayru أن أهله يحبون نشر الإنسانية yimɓe العظيمة. ɗo ɓe giɗi sankidirgo insaniya adaminke ko lattugo ɓi adama ngam ɓe teddinan ɓi adama ɓe andal ɓi adama teddorto ɗo mahol ɗo hollata en ɗum فلهذا nam ngam majum
في هذا اليوم الكريم ها نيالومare teddude hande en kawti ɗo كريم في تاريخ الإنسانية nde teddude ha taariha ɓi adama ñalomare ɗo tagge ɗum yusajjilu tarih كريم في تاريخ العلم ɗum tarih bo ɗum teddu ɗum ha tariha andal ñalomare hande en kawti ha ɗo كريم في تاريخ النشر العلمي o wi ɗum ñalomare teddude ha tarih sankitirgo andal hande ɗo وأحببتم o wi on giɗi أن يشهد ذلك on giɗi bolwade ɗum seede غير أهل كاميرون tana yimɓe cameron seeda ɗum إنما غيرهم سيأتون ويشهدون o wi tana yimɓe cameron tammi wargo seeda ñalomare hande ɗo ɓe tammi wargo seedina en ɗen السنغال ستشهد o wi sénégal seedanan en ɗum وموريتانيا ستشهد mauritanie seedanan en ɗum وغيرها من الذين جاءوا ɓe tana lesɗe ɗo ɗiɗi ɓe ha warɓe ɗo ɓe seedanan en ɗum كلهم سيعرفون ɓe fuu ɓe andan أن كاميرون ɓe tammi ɓe faman ɓe cameron ɗo أهل خير ɗum himɓe hayru ɓe mboɗenga وأنهم يحبون السلام ɓe لأنفسهم yiɗɓe jam ɓe yiɗani koye maɓɓe jam ولغيرهم ha ɓe tana maɓɓe fuu ɓe yiɗani ɗum jam لولا محبة السلام sina gam yiɗgo jam ɗo حقيقة هذا الجمع لا يمكن o wi haqiqa tan jamare nde ɗo hemñintande hawta ha ɗo لأننا سنخاف o wi gam min ɗo kula من السلاح ko balmi jotta وأصحاب أفكار ɓe moɓɓe fikiraji goɗɗi wara nasta nder men ko futtina goɗɗum nder meɗen كل هذا لولا أهل هذه القرية ko ɗum ɗo fuu sina gam himɓe wuro ngoɗo ɗo الذين عرفوا السلام ɓe andi jam ɗon ha ɗo on ɓe gaddi amin وتمسكوا بأجيال ɓen jogiti kosɗe yani gawargal jam majum كيف سيصوبوا هذا اللقاء o wi nden pottal man saɗanno amma ɓe andi jam ɗon ko ɓe gaddi ɓen majum waran tawa jam majum kuucan jam جزاكم الله خير allah ɓesdanon hayru آمين في أعماقكم ha nder moɗon جزاكم الله خير allah ɓesdanon hayru آمين في قلوبكم ha ɓerɗe moɗon آمين جزاكم الله خير amin allah ɓesdanon hayru في أرواحكم ha yonkiji moɗon amin جزاكم الله خير allah ɓesdanon hayru آمين إنسانية ha insaniya moɗon آمين haqiqatan o wi حتى تكونوا ha on laata نموذجا on woni namusaj يقتدى بها ɗum yakete ɗum on laata on yimɓe yaketeɓe في حب السلام ha yiɗgo jam في حب الخير ha yiɗgo hayru في معرفة أن الإنسان ha anduki ɓi adama يجب دائما ɗo wajibani ɓi adama daim ha أن foroy يضيف شيئا جديدا o yetti ɓe ɗumani himɓe maire en ɓe laamiɗo أهنئكم o wi oɗo seynira on بشعبكم be himɓe moɗon لأن هذا الشعب هو ما يريده كل شيء كل o wi himɓe ɓe marɗon ha ɗo ɗo kamɓe himɓe fuu giɗi député ɓe marɗon ha lesdi moɗon ɗo iri maɓɓe himɓe fuu yelata himɓe hukuma fuu iri maɓɓe yiɗi margo gam ha waddanaɓe hayru banni o wi allah tawitin ɗum ha ɗo allah waɗi ɗum allah luttu ɗum har moɗon حبا في الخير allah ɓesdana on yiide hayru حبا في السلام allah ɓesdana on yiide jam حبا في جلب الخير allah ɓesdana on yiide fodgo hayru har ɗo إلى هذا المكان ha nokkure ndeɗo ɗo ha kala wakkati fuu ɓe zamanuru fuu amin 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 ya rab amin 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 ya rab amin amin yes آمين amin amin آمين amin آمين amin أو عربية. هذه مؤسسة للمدرسة للدراسة وللعلم والمعرفة أنشأها الحاج بوبا حفيد الشيخ أحمد موغم والحاج الشيخ حفيد الشيخ أحمد موغم، ولكن قبل أن ينشئان هذا المبنى وهذه المؤسسة كان جدهما يتمنى بناء مثل هذا في هذا المكان، وقد حقق الله مراده وأمنيته، وحضر الشيخ محمد الماهي لتأسيس أو لافتتاحه الرسمي لهذا المبنى. شكرا لكم. أخوكم محمد البشير بكري كاميرون، ممثل الاتحاد الإسلامي الكاميروني.